نعم eden geli hanki ko haala eno den نعم en haali sifaaji noga e tawata نعم en waddi neddo helli faado نعم o fellita o fiba wondema eno dago e bangi Allah نعم bajju shinido نعم o sifaaji noga tigi o fuddi en haalande نعم sifaaji di andan don hore mo نعم din don ko benyudi din don din kadi kudi noga di andan don hore mo din don kadi ko waddi di neddo helli faado نعم nde o fiba taw anda wondema kodi mustahil نعم kodi jombi نعم e bangi Allah نعم di wawa wonde tigi kerno be maaki wal ajzul am naam ronkude ko huubiti naam dun kadi en waddi neddo helli faado o fira naam wondema dun ko mustahil e bangi Allah naam ko andanda horema naam al munafi ko dun woni ko riwi lil qudrati al ammati wal khassati ajzul am ko dun woni ko riwi itti naam wonde ko qudratul ammatu wal khassati tege tay woti tay woni o tege ko ajzu am ko ronkude kala hunde haray o wawata hay hunde ho dunde o wawata hunde heri dun dun non ko dum mustahil tigi bangi Allah de wonno Allah kanko sifordo naam. E wonde ko qudratul amma naam wal khas tigi nda so fay naam wattudo jeetati o naam. Wal karahatu ko wawnede forche wadine naam. Di wujudil af'ali naam masalan e wodede al haliji di naam. Wonde kanko bajju senido goddo forcheimo naam bi a wadu goddo forcheimo naam bi a jattumo okkuno da forcheimo naam okkora goddo go forcheimo naam danda auto naam forcheimo letta auto naam dum don kay ko dum mustahil e bangi Allah naam. Wono wonirno ni hiden andi kanko Allah naam ko o iradatu tege ngeliki jonno wonde kanko Allah ko o karahatu wujudil af'ali awillati tunafil irada walla kanko am don kala ko tawete ko muuyay ko on riway ko wiyete ko irada te makko kanko Allah hada ko o muuntu o wada ko fa'alul lima yuridu kala ko tawi riway dum do nan ko dum mustahil e bangi Allah tigi waddi neddo helli faado ko fiba wondema kanko Allah naam. Wonde karahatu e bangi makko ko dum mustahil tigi no woni non kanko Allah ko o muuyo e ndeke irada to hande kadi baytum tabiti e bangi makko e dagi e bangi makko wonde ko karahatu forcede wadine forcede okka forcede jatta ko okki forcede letta forcede walla don ko dum mustahil e bangi Allah min seldi wal jahalu وما في معناه بشيء من المعلومات المنافي للعلم كم بشرنا بماكي كوانا ننقدي والجهل واند كانكو الله كو مجد نعم unkay ko mustahil e bangi Allah tigi wa ma fi ma'nahu kala ko woni e ma'naji harako majjere min al ma'lumat e gede andade al munafi harako riwayde lil ilmi gandal dum don kan kadi ko mustahil ko mustahil won wonil non waddi neddo helli faado o anda o fellita o fiba wonde eno dago e bangi Allah wonde ko sifordo lil ilmi naam e ndeke gila don en andi hande kadi naam. Wonde jahlu wa ma ma'na jahlu naam. Bi shay'in min al ma'lumat mustahil naam. Fi haqqillah ta'ala tigi gila anduden wondema en waddi fiben felliten en dago e bangi Allah naam. Wonde ko sifordo andude kalantima hunde naam. Gandal hoobutugal onanda e gandal men ndeke gila don andi ko mustahil naam. Sifordo jomirado naam. Wonde ko o majjado naam. E hunde naam. E der piiji wadaydi di naam. E piiji andaade andaka ta hi o majjado hunde naam. Ko mustahil tigi waddi neddo helli faado no wanda dum tigi no andirda ni no sella o wona alimo dum tabiti no sella o sifitorado naam. E hakke makko naam. Wonir mustahil wonde himo majje e der hunde e der fiiji wadoji di tegge ko anda e ko andaka naam. Kanko ko andude wal mautul munafi lil hayati naam. Ko wano non kadi naam. Mayde de anduda hmm. Ko kanyum woni ko riwata naam gurdal naam den andi kanko Allah hmm. Ko o sifordo gurdal naam anduda lannata naam. Alaka fuddi hmm. Alaka hatti naam. Kanko Allah de wonno naam. En andi hino dagi naam. E bangi makko naam. Ko sifora sifa hmm. Ko wiete gurdal naam nyebudan ko hmm. E ndeke gila don en andi naam. Ko mustahil naam. Wonde kanko Allah naam. Hino sifori hmm. Mayde e bangi makko tege ko mustahil naam. Wa wonde naam wurdo mo mayata naam. E kadi eno maya ah way ko mustahil naam. Andi mustahil ko ko wa wonde fes tege wona ko sikka ka wona ide e jaka hino wona naam. Ko wonata fes hmm. Mustahil naam on gelike naam
wasamamu e faadude na'am masalan haranana ta na'am alladhi ngol faadugol ngol andude na'am yunafi ko dum woni ko riwata assam al'amma na'am nanugol ko huubiti na'am jami'il mawjudati e dendanangal ko woda na'am himbe wo jinna wo malaika wo ledde wo kaaje wo daabeji wo memmini e ko memminaaki o kanko allah himo nana dum nanande makko e o sifori de e deke gila anduden kanko allah ni o sifori himo nana kalanti ma hunde wallahu yasma na'am wallahu yasma na'am ko tiwi en non ka gila amde nun do eno sella na'am bangi allah deke gila do en andi en waddi nedde helli faado anda o fiba ko berne makko wonde ko mustahil sifori ko wiyete pahudu golgo na'am e bangi allah wal ama na'am wano non kadi wonde bundo aw khafa'u shay'in walla hunde hara hino suudi gaay alla minal mawjudati gaay ko woda ko na'am tagore ne am ko hi gaay yide alla na'am ko wano andir den non kadi eno dagi e bangi alla na'am wonde ma ay mo shifitora dum eno sella na'am o yi o wakala hunde ko yi'a na'am o wa hay ko yi'a ka na'am der ko woda ko fu e kalanti ma kone danke anda e ko neddo mi jeta ko kanko allah himo yi'a gila andu den deke no waddi neddo helli faado o fi baw dum do anda dum do na'am sella e bangi alla na'am gila don kadi wonti hande ke no waddi neddo helli faado o fi baw felli to ko mustahi na'am wonde shifordo alla wonde no wodi ko yi'ata na'am der tagore den e der ko woda na'am ko yi o hay ko yiaka ala ko haliko yiaku ndaso gani na'am wal bakamu e bobu dude na'am ay ko woni dun don rooju ko yaltugol shay'in hunde bilal ma'lumat na'am e gede andade na'am dalalati ga'e ko tindinta na'am kalami hala jalla wa ala na'am duddo mawnudo o dun kay ko mustahil tigi kanko allah gila andude deke ko o halowo na'am gelike ko mustahil na'am wonde kanko allah e mo sifora wonde ko o bakam mana ma yaltugol hunde na'am ged andade de ga e tindinaydi hala makko kanko allah majju sheni do aw kaunuhu ma lata dem kalamihi hala makko ka ka wi aka ko o halo harakan don harfan na'am harfu wi gol ya wala aru na'am aw sawta wala harako sawto harako tumantimi woli woshi nana alladhi yunafi alkalama andu den en riwodiri e hala andi en hala men ga ko andu den ko si oti woli nana wala halaka haraka mari harfu na auti si wiijo aru andi o wadi do ayinu era ngir kala ka a ru na'am ngir kala ka ma du yahu idhab fa'at na'am at ngir kala ka wala non ka aw zahaba aw akala aw hariba aw dimpijino andi hala kan ko harfu harfu jiba indira ka wada ka ko wondi kadi e sawtu ka kanko allah non hala makko na'am nanon wal tigi mustahil wonde hala allah ma shi fara masalan harfu wala sawdo wandu de ngeri wondi hala ka tigi andu den kanko gila andu den kanko allah ko haalo haala makko ka ka tongoni ra wonde ko ka harfu walla ko ka shawdu walla hunde e ko haalete ko fof e ko anda ko taw hino yalti ga e dalleji tindireede haala makko ka kanko allah non ko dum mustahil e bangi makko naam wa qawluhu ta'ala na'am la ta'demu kanko allah na'am bisini do waddi ne danke helli faad na'am girande ma andanda horema na'am kanko allah ko mardo ko wete ko udurat ko baadi na'am kila anduda ko o hattando dum eno dagi eno sella e bangi makko na'am dum wani non kay waddor ma anda na'am wonde ma ko mustahili e bangi allah na'am wonde aajizan ko ronko o kala tigi ko ronko o hunde na'am kila anda ko hattano o kala hunde ko wana non waddi ma andude naam inde ko mustahile bangi allah naam wonde ko aajizan naam e moronka hunde tigi gila anduda kanko allah ko muuyowo tun o wada hunde naam gila don kadi woni ene waddi ma anda ko mustahile bangi allah naam wonde mukrahan ko o forsaado naam ha o wadi hunde tigi walla ha wadi naam gila anduda wonde kanko allah naam ko andudo kalanti ma hunde ko anda e ko anda naam gila don kadi woni ko waddi ma anda wonde fellet ko mustahile naam bangi allah wonde jahila tigi o majjaabe naam ha wadi tayo anda ko mustahile naam gila anduda kanko allah naam ko nanowo ko haala e ko haala naam gila don
kanka di waddima siba anda ka bernde ma wonde ko mustahil banni alla wonde athamma ko o pahu dum naam di kala gilande ma anduda kanko alla o mardo ngurnda niebudan ballannata gila do waddima anda ko mustahil banni alla wonde kanko alla mayitan ko o mayowo tege ala gila anduda dum to do wonti mustahil gila anda kanko alla ko yiowo ko yi'a ko yi'aka gila do waddima anda siba ka bernde ma ko mustahil banni alla aama wonde ko o wonde ko o bundo naam ngelike tege awa gila anduda kanko alla ko haalo haala makko ka tawaka tungondira e harfuji walla sautu ko gila don masalan woni en ri woni ri e haala ka haaleten ka few gila don anduda kanko alla ko mustahil banni makko wonde abo kama ko o bobi dido tege baatu andi no ko muta kallim andi hande kay wonti mustahil e bangi makko wonde abu kama naam ta'alallahu bajjo o shenido o tori o bantike an zalika gaadido shenike gaadido uluwan kabira shenande mawde ta'alallahu an zalika uluwan kabira tigi alla shenike gaadido piji dido sifaji noga enda ko benyu diji sifaji noga attaadi jangi naam woni noga e noga woni chapanne tigi ngelike naam gilande ma anduden di to piji eno waddani mo kanko alla wana non kaydi do piji noga sakita di jangede mustahil e bangal naam ngelike naam.